Jooni noon, ngo ƴetti ari naane, ari ba ƴettaali. Termine ko noon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo yettude Allah, bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata on, jarna mo e dow nemaji ko o nemini en, juula e ɓurnaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e denndaangal sahaabaaɓe makko ɓen fof. Haray musidɗo moɗon on kadi ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗa on fof moɗon. Denndaangal ndaa wonɗo e ndaarude oɗo, e ndaaroyeyɗo mo, e saakitoyeyɗo mo, e feƴƴinanoyeyɗo mo goɗɗo, ila yawmil qiyamati, jeyaaɗo e yimɓe aljanna. Mi torori Allah inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof. Hannde ko 23 lewru suumaye, 23 mars. Kala feƴƴinoyɗo o yewtere ɗo, yo Allah feƴƴinoy mo siraata. Kala wonɗo sabu haa nde yewtere ɗo hewto e julɗo musidɗo makko, yo Allah okkor mo sabu moƴƴo aduna ɗo, okka mo sabu laakara ko naadoyi mo aljanna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko woni sabu o vidéo ɗo, haray goo on ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, no anndirɗon non en fewtuno Allah, hooti men fewti on kadi, fii en waawu soodugol nde juulirde meɗen wonde e nder Belgique, Bruxelles précisément, Laeken, Masjidu Ibadur Rahman. Haray juulirde nden e bawgal Allah subhanahu wa ta'ala on, nde gaynaama soodeede few, hannde en soodi ko julɓe ɓen woni ko jeyi, inchallah. Ɓaawo ɗum ɗo non en soodude e bawgal Allah e hooti e balle moɗon ɗen, ko wannoɗon kon jawle moɗon ɗen, e du'awuji ko wannoɗon kon, haray gaynaama soodeede ko teddungal e moɗon, haray kaydiiji ɗin fof haray ɗi yalti, haray ko teddungal e moɗon, ko kañum woni o kaydi ɗo, inchallah. Hannde ɗo on ko enen woni ko jeyani hoore meɗen, fii ka waɗen diina meɗen, fii ka waɗen finatawaaji meɗen, fii ka waɗen kala ko hatonjini e diina l'islam e jokkereeji en nan. Ɓaawo ɗum ɗon en gaynude soodude, haray no woodi kaydiiji kadi ko ɗaɓɓetee ka laamu, ko wiyetee kon permis on. Haray permis on kadi, on kadi o waawi hettaade, haray hiɗen waawi hannde kadi noon darnugol, modifier nga no faaniraɗen noon, fii en waaw rewgol Allah, senndindira ka worɓe wonata, e ka rewɓe wonata, e ka fayɓe wonata, haray ka juuletee, e ka janngetee, e ka waajondirtee, e ka ñaametee, ka innde boobooji waɗetee, ka peeraaji kadi woni ko waɗetee. Ko ɗum ɗon woni ko faalaɗen. Jooni noon ɗum ɗon no lanndi hannde kadi balle moɗon ɗen fof, inchallah. Ko ɗum min ari fewtugol on ɗo kadi, fonta juuɗe e moɗon, wano min fontirnoo non ka aranun, faabi ɗon, fii yo nokku on o soode, o soodaama. Jooni noon, haray min waɗii ga mètre carré ji, inchallah, mètre carré gooto be, ko bi samanin bakhsin darahima ma'duda, satta hay seeɗa, ko 200 euros. Jooni noon mo be hino tora li wajhillah, fii Allah, o waɗana hoore makko, o waɗana mawɓe makko, yumma makko e ben makko, o waɗana ɓiɓɓe makko, o waɗana sadaka hoore makko fii ko tawoyo ka gabru makko, 200 euros, fii en waawu heɓugol 200 000 euros, fii en waawu foɗɗaade golle ɗen. Haray ko ɗum yiɗon golle ɗen ni, haray ko programme on ni. Ɗum ɗo ni o yii ko waɗoyte ton kon, hino ni jardin d'enfant ji, hino ka fayɓe fijata, hino ka sonnaaɓe, hino nder juulirde nden. Kala ko annduɗon activité ji ɗin ɗi fof majji, ko julɗo waawata waɗugol, hara inchallahu hino waɗa e nder centre culturel on, Ibadur Rahman, inchallahu ko ɗum yiyoton ɗo, kun sharikan fi bina'i masjidin yu'ajjiruka Allahu bihi. An kadi woya participe fii darnugol juulirde, Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓete. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Hannde ɗo hino juuleede, hino janngeede, qiyamul layli hino waɗeede, hino naafeede, fayɓe hino janngude ga. Sa ari o taway leƴƴi ɗin fop haray hino janngude ɗo, ko sabu mbuuɗu ma ko ittunoɗaa kon, hannde nokku on o soodaama. Se woni ɗo haa bimbi, hooti yo wontiti ɗon kadi, goɗɗo ina taa yalte, en luɓaaki, ko enen jeyani hoore meɗen. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde ko min woni ɗo, no gasa hara janngo mi maayi, mi iwi ɗo, kono iwtata hannde kadi o nokku ɗo e waɗanii mo Allah, hara e nder leyɗe Europe, capitale Europe, Bruxelles, précisément Laeken, Masjidu Ibadur Rahman. Musidɓe julɓe tedduɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, on fow hiɗon tora fii Allah, fii waɗugol. Kala faalaaɗo heɓugol contact on, siɗa faalaa waɗugol goɗɗum, haray hiɗa waawi noddugol ɗii numéro ji ɗo, gooto e majji. Numéro arano on, so a waɗi 0032, ko ɗum ɗon woni code Belgique on, wonande wonɓe yaasi, waɗa 494, waɗa 13 64 57. Oɗo ko numéro Abdallah Diallo on ni wonɗo e wolde on ɗo. Sa wawani heddade oɗo, a waɗay 0032 489 33 15 19. Oɗo ko numéro Alaji Ahmad Tidiane Diallo, président juulirde nden, wonɓe ɓen sabu ha ɗo wawa hendede. Si tawi a wawani hendade ɓeɗo, ɗa wawi wadde 0032, ko ɗum woni code Belgique on, 490, waɗa 39 06 96. Haray ko oɗo ko numéro Oustaz Saïd Sow, ɓe annduɗen ɓen haton jinaka ɓe présenté, inchallahu. Haray jogiiɓe page, haray Saïdou Janngu Diina kan. Haray kala ɗiɗo mo wawɗa hendade, min yeetotomo ko honno wawata addirde jawle ɗen, yeru ko falɗa waɗande hoore ma kon, baka e nde juulirde ɗo. Haray kadi ka tableau ɗo kadi, so ndaari contact ji ɗin fof haray hino ɗo. Si tawi ko numéro de compte, on tigi faala virugol, haray fof hino ɗo. Kala ko tawata laaɓo yaari ɗo, inchallah, sa noddoyi men, min wawete laɓɓinande. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu golleji meɗen ɗin fof, hara ko fii makko wonde waɗirde. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah arsiku en ko waɗen, fii ko tawi en janngo, ñande surroɓe arti, yo Allah dandu en ala e wawata e jogeede. Haray ko wonno, ka ɓaawo caméra moɗon ɗo, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ko musidɗo moɗon ko diina e ka ennan, Abdallah Diallo Bruxelles. Yo Allah jaɓan en korka kan, o hokka en jemma ɗaɓɓaɗo, jemma Laylatul Qadri, o yaafo en, o yaafo mawɓe meɗen, ya rabbal alamin. Mi darnira yewtere annde, mino toro o fuu moɗon. Hay si a wara ko mara ko waɗa, feƴƴino yewtere nden, no gasa goɗɗo kañum waɗay. Feƴƴinana yewtere nden, partage a vidéo on, fiyo woɓɓe goo kadi yi'u. Ko feƴƴuno woɓɓe mbuuɗi iwruno ɗo hay kamen habborano, sabu ko jama on participe kon, sabu ko jama on partage yewtere nden kon, haa Sierra Leone nder nder, haa Australie, kontatake kanko iwri Amérique, ma ko iwri e nder Europe, hay Lagine ka meɗen jawle iwi ton ari ɗo, fii nde juulirde ɗo. Ɓe waɗirano ɗum noon fii yo ɓe wonu ɗo président, ma ɓe wonu directeur, ma ɓe wonu imam, ma ɓe wonu salli. Ko ɓe waɗiri ko fii yo Allah mahanoyɓe suudu ka aljanna, haray ɗo kadi on torama on fof, addallu alal khayri ka fa'ilihi, kala tinninɗo yo moƴƴere nden waɗe, haray ɗe mari baraji won waɗɗo nden moƴƴere ɗon. Jawle arduno ɗo un peu partout e monde on fof, ko waɗirno ɗon ko fii Allah, hande haray hino juulirde nden ɗo. Inchallah, mi waɗanoyay on filmage ko ɓuri e ɗum ɗo kadi, ɗo ko simple information. Ɗo yo suumaye on yahude, hiɗen haton jeni e 200 000 euros, fii yen fuɗɗo golle ɗen. Na on 200 000 ɗon tun gollata golle ɗen fof, kono fii yen démarre, ko wiyete kon les gros œuvres, ko be ɗin ɗon ɗi timma, si tawi noon fuɗɗe. Ko lutti kon hande kadi noon golliro e seeɗa seeɗa. Si ɓe jonnima permis, permis on validité makko on ko e nder duuɓi ɗiɗi. Jon noon e nder ɗin duuɓi ɗiɗi ɗo yo timmu, ko foti hara gol fuɗɗike golle ɗen. Jon noon heɓi hitande ila hendi ɗen permis on. Kono hari ñamaale hino wooduno ko ñawlano ɗum, fii ka soodugol ngol ɗum yoɓama. Joni haray ko woni hikkade ɗo, ko fii darnugol ngol, inchallah. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore mon ko tawoyon janngo. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore mon ko danda on lette qabru. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah jonnitiroy on ka ñaamo moɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah yaafo yumma moɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah yaafo baaba en moɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah fewnan on fayɓe moɗon ɓen e hoore laawol Islam. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah hokku on jam e kisiye ka galleji e ka golleji. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore moɗon fii yo Allah hokku on battane moƴƴo. Yo Allah hokkan, hokka on battane moƴƴo. Yo Allah hokkan, hokka on battane moƴƴo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.